ina soyna kadi ustugol importation ko Senegal jiggoytono to bange pétrole e to bange gaz so ƴeewama e nder jiggode Sénégal ko no gas e kala temedere te jiggoyto ɗum ko Europe so tawi ɗum ɗo laatima nden jiggore nattat hankadi ko wiyete balance commercial woni ɓetirgal ngal ɗon hay so yerodirani ma ummito seeɗa ha ɓuuro ɓaɗodirde jiiɗani ɗum ko to bange industrie pétrolière ina ɗamina darnugol baylirɗe to bange kala ko fagga e pétrole taw ko ɗo e nder leydi ndi ɗum waɗate walla industrie pétrochimique ina ɗamina kadi transformation wonande institut mo mbiɗen o heblude yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko wawɓe waylude ɗen caltoji walla ndin caltiri ummotode e pétrole beela ina wawa fewnitede ɗo e nder Sénégal caggal ɗum ina ɗamina ko avantage uji kalten kono noon ko ɗama o wonde ma waw fewdande en won gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko kutorɗe to banggue ndema so engrais en so goɗɗum gabbuɗo ɗum hen hayso tawi leydi Sénégal ko adi ɗum ina jogui phosphate o ha joni enen ñencina ɗum nana yalta leydi Sénégal kono ha joni engrais fewdaka ɗo haydara fewdaka ɗo wadde kalten ko ɗo ko ɗamawu tan mo ganduɗa o so moƴƴinama fewdama ina wawi wonde caggal ɗum kadi laamu leydi Sénégal jaltugu ngu wi coñani gadandi pétrole leydi Sénégal Ngartam ɓurɗam hewde ɗam yuppoyte koye ndema en keeɓi ɗum ɗo e pétrole et gaz juppoyten ɗum koto ndema le comment noon hankadi holno ɗum wonirta toonne kadi ina wawi jibinde coppuli kewɗe e jonle kewɗe ganden kadi ko Sénégal pétrole et gaz woni matière première de carburant ɗo e nder leydi Sénégal ko kutorte toon ko kañum woni gueɗal gadandal to banggue transport ko kutortoɗen hen yanti hen kadi ko wiyete économie industrielle woni faggude yowitinde e mbaylari ko ɗum taɓal pattam lamiwal ɗum ɗo foof ko avantage uji baji dañƴi hen paamen kadi hande duƴƴal ɓamtare aduna o ɓetete koye barigal pétrole manam wiyete ko barigal ngal tolnima ɗo cogguji aduna o tolnine ɗo barigal tolnima ɗo cogguji aduna tolnine ɗo wadde yo en paam ɗum wona sara e nder oɗon to banggue kulhuli ɗi avantage uji ne keddi ha heewi ko mbawɗen haalde e kono hakkude haalde nde e yiide nde kadi won ko heewi ko woni ɗon to banggue kulhuli ko noon ha yeehi won yimɓe ne kaala ko wiyete malédiction du pétrole adi haalde ɗum ko jeeyaɗo Venezuela wonno ministre des énergies mo Venezuela wiyete ko Pablo Pérez Alonso kanko adi haalde malédiction du pétrole woni kiite pétrole manam kala pétrole feñno kiite peeñi ha feñde seydanagal ina addana yimɓe caɗele ko yiita ko e pétrole gaz yiita koto woɗɗani ha ɓurti powle woni les côtes holko ɗum firti ko jiitu pétrole o jencingol mum ina wawi raɓorde dendagal nokkuji gonɗi e ser ɗon ɓuuri tengtude e raaɓo to banggue awa saabu gaz Sénégal ɗo yiita to ko nokku mo ganduɗa o ko nokku awa ko ɓuuri ho hen hewde te awa eɗen gandi sa ƴeewi ɓetirgal Sénégal to banggue faggudu ko PIB mum ko yaltinta ko ɗo heedi ɗo Sénégal ina mawni sanne joni noon so pétrole yitama toon ina wawi jogoɗen kulhuli beela ala ko ɗum battinta e awa wonnogue on ɗon ha ɗum wasa latade menace de pollution mbe sikki oɗo firdinimi ɗum ko tunwere Abou Racine Diom o firdani en ɗum ko tunwere ɗum ni kadi ko bonnata weeyo ngo e ko wiyete émission de gaz na addana en sen ƴeewi joni e bawɗe Allah ɗo joni hakkude men e asman Allah ina waɗi ɗon heɗɗawo goto wudere wotere wiyete ko couche d'ozone on ɗon heɗɗawo mbo Allah waɗi ko kañum waɗi ha nangue nguleki mum wonɗa haadata en ay joni nde puɗɗen wadde cokkas couche d'ozone e industrialisation ɓurtuɗo no yaarini e nder windere nde cuurkiki ko ummoto e car rapide uji ko ummoto e auto ji ko ummoto e usine aji bonni hande ha natti wiide ndungu ko ɗo fuɗɗoto ceeɗu ko ɗo fuɗɗoto a natti wiide hande yimɓe jettima ha won nokkuji ne wiye 50 degré wona Allah waɗi ɗum de jafade ko Allah waɗi kono noon ko neɗɗo sababu yimɓe cabobini ɗum kala ko Allah watno yo en gurde e weeyo ngo eɗen bonna ɗum joni kadi duttoɗen mbiyen yo en mbat kadi ko enen joɓira ɗum ɗon ko bonnuɗen wadde émission de gaz à effet de serre menace de pollution nan ɗon baisse de production des algues ɗum ko puɗi
puɗoji e maaji kaɗɗe ɗum ne kadi ngartam mum no wodno nattata wodde la marée noire hay goto wawa wiide pétrole o gaz o so ina yencine ko ɓuural tan woni hen manam en ngala ala caɗele gaz o suyata pétrole o suyata so suyi ne jibine ko wiye marée noire eɗen gandi marée noire kala ɗo wanno hol impact mum hol battane mum e nder nokkuji ɗi catastrophe écologique musibbaji bawɗi jibinede hen kadi ina keewi bonna maaji bonna puɗi bonna kullon foof gonkon e nder ɗen ɗon maaji taw ɗum ko marée noire eɗen gandi sen ƴewtima tarik aduna o holto mareji noire mbanno holko ɗum bonni to banggue gurdam ɗam la pollution des eaux air et sol tunwere e nder ko fofote ko tunwere e nder leydi ndemateni ndi tunwere e nder diƴƴe ɗe ñabbuli bonɗi jogorɗi feeñji taw ko pétrole et gaz addata ɗum hutorade en ma taw liɗɗi ɗi ganduɗa ɗi kuutorima ko ganduɗa ko ummi e pétrole et gaz taw ɗum ɗon moƴƴani e gurdam men e ko way noon ñabbuli nguru haalama hen ha eko wiyete ñabbuli cancer kalama en pétrole et gaz kala to feeñi bonande feeñi ɗon mataw ko ɗum waɗi eɓe mbiya malédiction kono noon bonande nde fawi kay koye fannu kadi no kutorortoɗen pétrole et gaz o buuña feeñat ɗon la corruption feeñat ɗon kala ɗo feeñno buuña corruption ɓurata heewde ɗon kala ɗo feeñno leydi nde feeñno ñamade ɓeydoto saabu kala ko namdeɗa tottete tawde kay aɗa jogui pétrole et gaz garanti woodi kala ko namdiɗa tottete ɗum waɗi ñamade Sénégal hannde en jara yo Allah suuri en wonno kala ko namdeɗen en tottete saabu eɓe gandi ɗum ɗo han kadi eɓe jogui toɓe pawi ɓe jogui toɓe pawi en gaga ɗum ni basal tawaɓe ɓe yitamo teskama wonde e nder aduna o ɓuuri tengtude nder Afrique kala ɗo pétrole et gaz yita ɗon nokku ɓurɓe wasde ɓe e ɓurɓe tampude ɓe ko ɗon tawate ko gonga noon Sénégal etima jangitade alluwal africayankewal ngal wiide ina lelna won kuule kono eɗen gandi kadi hakkude kuule lelneteɗe ɗe e baɗagol ngol ko goɗɗum saabu ko ɓuuri ko en hewde hayso laamu lelni kuule enen Sénégal naaɓe tottateɓe yo en pewdu ɓe ko enen gaddoto bonnude hen saaji hay tuuba koye ɓurata en wawde fewnude ƴeewe tan entreprise aji tottateɗi golle yo ngol ummiɗi caggal leydi ɗi ɓuuri wawde fewnude e entreprise aji Sénégal ɗi kala mo tottaɗe hen ƴeewata koko dañi hen wadde hakkunde ko Sénégal jangiti ko ha lelni ɗeɗo kuuli foof e laatogol mum won ko heewi woni ɗon ñamade ɓeydoto basal tawaɓe haare hakkunde leyɗele ɓen gandi won pétrole et gaz aɓe yitanoma hakkunde Sénégal e Guinée Bissau eɗen gandi hol caɗele gonɗe ɗon ha tan ko masala ha gurdam e gurdigu adani en ha en dañani caɗele ko ɗum waɗi ni belamma men mawɗo en leyɗele ɗiɗi ɗe Macky Sall e Gazouani holno jaɓiri sifodirde ha leydi foof yo jogo 50% tan muɓɓen guiti ay so wonano ɗum Abdoul Aziz de wonno de Abdoul Aziz woni président Mauritanie moni foof yo nak 50% tan muɓɓen guiti ay so wonano ɗum ma tubakoɓe naata nder moni fof ne yiilo intérêt mum ɓe ndendina ɓe onon kay on poti hebde ko ɓuuri ɗo ala onon kay ɗum ɗo ɓen muɓɓo guiti tan mbi 50% hay so tawi won opposition ngaji ɗi mbelaka ɗum ɗon kono kadi ko ɗum masala ha gurdigu ha ɗum wawlen jibru hakkude les compagnies kañumen hen sahaji jiiɓat kadi gadda jibru kala ɗo jibru waɗi fitina waɗi hankkadi jomumen guyko no wawi wonde ɗon buuña no wawi wonde ɗon woni caɗele ɓuuri mawni kadi ko ƴetten yakare men foof tan pamen e pétrole et gaz jejjiten ndemo jejjiten aw jejjiten gaynako tan mbiyen tawde pétrole et gaz tawde après barrage ari hankkadi ubben ɓulli ubben jaali ubben oɗo pétrole et gaz ne ɓuuri wonde musiba foof ko wasa ko dañete ko ɗon wasa wattede e ɗum ko joguino calɗi tambiɗi gurdam men ko ndema awo e gaynako so ɗum waɗa ko reversé toon ha en kuccite enen foof e pétrole et gaz tan so renaki ko ɗum bonnata ko ɓuuri ko hen hewde caggal ɗum ina wara ko wuuri e maaje ina wara ko wuuri e weeyo e taaride mum ina waɗa perturbé l'équilibre écologique jerodiral gongal e hakkude gurdigo fino Allah e ko tago Allah ngo ina waɗa perturbé no natta hankadi yuɓɓude juɓɓodiral ina wasa wonde ɗon caggal ɗum les attentes démesurées sikkude tan tawde pétrole et gaz hankadi ari poɓɓen gamen lenggen ko jaam tan hankadi faya sen mbaɗi noon tan en ɗanoto ɗum hankadi jibino des tensions politiques et des tensions sociales jikkuji kesi garat kala ko ari kesum to banggue faggo kañum waɗata déterminé jikkuji nokku on ɗon hankkadi en no joguiɗen hannde jikkuji WhatsApp jikkuji informatique ko noon janggo e jaam jogoytoɗen jikkuji pétrole e jikkuji gaz
sabu ko ñumne ardat e jikkuji mum arde fof mum woto jejjiten kadi ina waɗi e nder aduna ko wiyete les choc pétrolier ƴetten gueɗe men fof tan pawen e nder choc pétrolier waɗi 1973 goɗɗo waɗi hakkude 1979 goɗɗo waɗi 1979 ha 82 les choc pétrolier woto jejjiten tawde aduna o hiisate koye barigal doral holko jarate nder aduna o ngol ɗon kiisogol hen sahaji eɗen mbawi finde tan barigal jaratnogal 60 wiye hande barigal jarat ko 25 kibaru noon budget ma foof kibaru noon ɗamaw gurnam ma e ko ɓetnoɗa e budget ma hitande nde foof sa wiyama barigal 60 jaratnogal hikka tawde haare waɗi Ukraine waɗi to tawde Russie nan haaɓe hankkadi wonti 25 prévision budgétaire mo joguinoɗa foof bonat e nder leydi ndi les chocs pétroliers en kaali ɗum les ajustements saabu eɗen mbawi wiide hankkadi ko yowite pétrole et gaz so tawi a wonti leydi pétrole et gaz wona an jogui labogal ngal won leyɗele joguiɗe ɗum woto jejjiten pétrole et gaz won leyɗele joguiɗe labogal ngal ko noon jiltirta tugnade e la surproduction jowa tellina ha less tugnade e la sous-production ngabbina ha dow tugnade e tawde a natti jogade labogal aduniyankewal kulhuli kadi nan ɗon jam ko hen wonde foof ko jokkude gurdam hono no gurduɗen ni to banggue remoɓe yo jokku gurdam men eno gurduno awoɓe jokku gurdam men eno gawiranno aynaɓe jokku gurdam men eno gayniranno kala ko tawi en to banggue pétrole ɓe mbiya nam ɓe ƴetta jaafoɗon ko meftande jaafoɗon ina wawi namdoɗon ɗo komi wawa jaabade saabu wona domaine am tawi tan ko haalde gonga Allah wona domaine am Mamadou Ba en fof nanggui hen ala fof ko neltanimi e banggue article uji zone Afrique foof beela yewtere nde ina yuɓɓa ina wayni ina wawi kadi taw won wonɓe ɗo tawde ko spécialiste en min kam ko wona domaine am wona haydara so namdo yimɗo joni hunde gaz et pétrole wiidemi mi anda mi hersirta ɗum saabu wona domaine am ɗum noon pamiren ɗum hono noon kala kadi joguiɗo ko ina wallita e ko ina ɓeyde hen eɗen mbi ɗum bisimilla mum jaafoɗon mi ina wawi taw mi fonno meftude kono mi ɓafti kono tawde hawre futuro woni tan allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim